وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka duɗal men ɗo Bellevue, karamoko men ɓe seenike, haray ko tooli moɗon, hiɗen ka galle El Hadji Ibrahim. Haray men weltanike on, men du'anike on, men salmini on. Haray hiɗon gili honno ɗee ɗo defte ɗe wonɗen e janngude, ko nde ɗo deftere Safatu Tafasir, si ɗon gasi hikken Suwaru min Hayatu Tabi'ina on. Haray ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Hanki noon haray meɗen yaafini e mon fota, darso o waawano laataade, sabu alhaaliiji fewndiiɗi ɗin ko ɗum hanno laato. Haray noon, alhamdulillahi rabbil alamin, hannde hiɗen laatinde darso o, inchallah. Haray ko tooli moɗon. Haray men weltanike on, men jarni on fota. Haray meɗen toro on kadi jeeja, wano seenorɗon ni ka aranum, haray ɓeydoron ni kadi seenagol ngol haa darso on lanna, inchallah. Haray meɗen wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ustaz en ko weltanagol on weltanooɓe kamɓe kadi, haray ɓe buy e maɓɓe ɓe seenike, inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. Ɗon fuɗɗi. Allah subhanahu wa ta'ala inni, ay, as'al ya Muhammad, ko aye Nulaaɗo Muhammad lanndo, wastaqbir, ɗaɓɓira kumpital kuffaar Makkata, kuffaara Makkata, ɗaɓɓira hefera Makka ɓen, ala sabili tawbih, kono ko laawol felugol ɓe, wa tagri'i lahum, e honkugol ɓe, honkirgol ɓe hujja. Kayfa za'amu, ko honno ɓe aaƴorto, annal malaa'ikata, wonde malaa'ika ɓen, banatillah, ko jiwɓe Allah. Annal malaa'ikata banatullah, wonde ko jiwɓe, ɓiɓɓe Allah rewɓe non. Fa ja'alu lillah, ɓe waɗani Allah on al inasa rewɓe. Wa li anfusihim, waɗani hoore maɓɓe azzukura worɓe ɓen. Innahum, kamɓe yakrahuna, hiɓe aña, albanat, ɓiɓɓe rewɓe ɓen kamɓe. Wala yarduna, ɓe weletaake, nasbatuhunna li anfusihinna, dambugol ɓe ɓiɓɓe rewɓe e maɓɓe. Fa kayfa yardawnaha lillahi, honno ɓe yalloto ɓen ɗon nde wonande Allah azza wa jalla on, wa yakhtassuna, ɓe hertora kamɓe tun bil banina, ɓiɓɓe worɓe ɓen. Donc, anndi ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala on, kanko ko anndi ko haani kon, o waɗa ɗum. Buy ɗo no yelo ɓiɓɓe gorko. Heewi ɓiɓɓe rewɓe nafuɓe buy ɓuri ɓiɓɓe worɓe. Nokkeeli buy ɗo ɗen, si jibina gorko, jibo welto, an, en hara no newi, no welti ha, kono si ko debbo hara no ɗum anni beni, no aami holdugol jama on. Kono noon haray battane ɗen ko Allah subhanahu wa ta'ala tun anndi battane. Ɓaawo mo yi woɓɓe, ha? Ne'e ɗo ɗe ha mawna yalta ngujjo. Mo yi ɗum no haɓɓa. Ha? Ka. Hara pelle, ɗum ɗon le hara ñande heɓa fof no kellude welto. Ha? Ma wonta wayi tun ƴettu fugo yimɓe. On ɗum nan ko nande ɗin piiji. Donc Allah subhanahu wa ta'ala kala ko okkuma jaɓu ɗum ɗon weltora. Aɗa kanko anndi, nafoore ka woni. Aɗa ko to Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah barkinani ɗum. Ko ɗum non haani. Naam. O inni, am khalaqna al malaikata inathan. Kayndi wi. Wa hum shahidun. O kadi tawbihun ko felugol, feloore akhar wonde go ala buhtanihim e dow ɓe te penaale maɓɓe ɗen. Wa istihza'i bihim e jalkitugol ɓe. Wa tajhili e majjugol maɓɓe. Ay, bal khalaqna al malaikata al athara. Allah wi, min taga ɓe malaikaaɓe laaɓuɓe. Hina khalaqnahum, sangana min tagi ɓe, wa ja'alnahum, waɗa ɓe inasa rewɓe. Hum kamɓe shahidun, hara ɓe yimɓe no seedi, li zalika ɗum ɓe woni ɓe hara ɓe seedi ɗum kono woniri. Hatta yaqulu, ha ɓe inna mislu hadha al buhtan, yerɗe ɗo tooñe. Eɓe anndu ɗum. Si ɓe wowla toon nde ɓen ko rewɓe noon. Allah wi, "Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallah." "Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu." Ay, ala annde faamon, fantabihu, wattu no yiili, ayyuhan nas, Ko woni ɓee ɗoo yimɓe, inna haula'il mushrikina, ɓee ɗoo sirkooɓe, min kasbihim, immorde fenugol maɓɓe, wa iftira'ihim, fekkindo, yansibuna, ɓe darni ɗen penaale illahi Allah subhanahu wa ta'ala, al zurriya wal walad, wonde Allah no mari ɓiɓɓe, wonde Allah subhanahu wa ta'ala mari ɓiɓɓe. Ko penaale ɗe tawata nokku alaa ko humi. Donc, haa jooni ɗen penaale noon, hiɗe accaali. Ɗum anndi haa jooni ɓen na Iisaa ko ɓiɗɗo Allah ka, ɓen no jinda, Allah no muññi ɓe, ɗon okkora ɓe ñaama, ɓe yara, o arska ɓe, okka ɓe cellal. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ko o halim, ko muññiiɗo. Wa innahum la kadibuna, ay wa hum kadibuna qat'an. O sikke alaa ɓe pelle ɓe fenay woni fi qawlihi, konnguɗi maɓɓe, al malaikatu, wonde malaikaaɓe banatullahi ko jiwɓe Allah non, ɓiɓɓe Allah rewɓe non. Qala Abu Saud, Abu Saud ɓe wi, wal ayatu, aya no istinaf, o fuɗɗitagol, masuqun soggande nden li ibtali fi bonnugol asli lasli mazhabihim laawi maɓɓe al fasida bonɗi ɗin. Bi bayan, sabu ɓangingol anna mabnahu laysa illa al ifki. Mahode penaale ɗen alaa nokku ka humi sina penaale a sarih laaɓuɗe. Wal iftira, e fekkinagol al qabi, fekkinande bonde kadi. Anndi iftira ko kereyugol, masalan, haala fenaande hata nokku alaa ka humi. Min gayri an yakuna lahum dalilun qati'an. Tawata dalil alanaa ɓe, dalil taƴuɗo sikke. Naam. O wi'i, astafal banati alal banina. O landiti kanko subhanahu. Tawbihun ko feloore wa taqri'un e honkugol ɓe hujja, ay hal ikhtara, e yalli Allah suɓoto jalla wa ala, o ɗo ɗen tedduɗo mawɗo, tedduɗo towɗo, albanat, ɓiɓɓe rewɓe, fadlahunna alal banina, o ɓurna ɓen ɗon e dow ɓiɓɓe worɓe ɓen. O suɓoto ɓiɓɓe rewɓe, o ɓurna ɓen ɗon e dow worɓe ɓen. Ma lakum kayfa tahkumun, ay tasfihu lahum wa tajhil. Ɗo len ko ka ɗaayingol haqqe maɓɓe majjingol ɓe, ay ayu shay'in, ko henndi huunde hasala lakum heɓani on hatta hakamtum bi hadha al hukm al jair. Ko honno hikma heɓuɗon haa ñaawɗon nde ɗo ñaawore ooñiinde? Kayfa ikhtaru, kono suɓandu nafsi hoore makko, a khassa ko ɓuri fof e lo'ude al jinsayni, ɗinoji ɗiɗi, ala za'min e aaƴande maɓɓe nden. Afala tazakkarun, ay afalaysa lakum tamyisi, alaa ko sinndindiron, wa idrak e ko anndiron, masalan, e heftugol, ta'rifuna bihi, ko ɗon anndira khata hazil kalam, ko ɗum wuupugol nde ɗo yewtere, wonde nde mara nokku kadi humi, wonde mannala ko nde hawra e sawaba. Qala Abu Saud, Abu Saud en ɓe maaki, ay afala tatazakkarun, e on miijitotaako butlaani bonugol haza, ngol ɗo konngol, bi badihati al aqli, ko ɗum woni, bi badihati al aqli. Masalan, hara ko haqqille kelɗe ɓe wata senndire, ɓe mara kañum ko nokku ɓe wata anndi no wiyete ko wiyete, neɗɗo no okka ko an senndira huunde, anndi haqqille no okka ɗum. Exemple jooni, ɗum hay ko wiyetee ko piiji so'iri ɗin. Hono kinal ngal jooni, so tawi woni goɗɗum uuri, haray no senndiri, ko ɗum wata annde ko uuri kon ka. Bon, si goɗɗo addi ɗo ɗen angir, ko wiyetee kon parfum, haray no uuri. Si ko luuɓi kadi hewti, haray no anndi ko luuɓi. No gite ɗen wawata anndude ɗum ɗon, noppi ɗin wawata anndude ɗum. Kono noon kadi si goɗɗo wowli ko metti ɗo, gite ɗen anndata ɗum, ɗum ko golle noppi ɗin, ko noppi ɗin anndata ɗum, ma ko weli. Ka ñaamugol kadi ko ɗenngal ngal meeɗirta annda ɗum ɗo ɗen ko haaɗi ka, ko lewñi. Ko ɗe ɗon so'ir ɗin ni, ɗe ɗon so'irɗe ɗen. Idan, jooni ɓe mara ko matériel hum, senndiri kum goonga e fenaande. Ɓe anndi ko moƴƴi, mo kere e huunde, hara ɗaɓɓa yaltirgal, hara jooni, si a waɗi ɗo huunde, mo lanndike mbaɗa ɗama ko yaltira. Hara na kereygol tun liɓa, o si a lanndetaake. Parce que piiji ɗin, haray ma dali lannde. Ko ɗum ma ɗum sey dali lanndanoo ka. Kala wolano ko faala o. Kala wiyano ko, kala ko wolno jaɓanaama, hara dali ala. Haray no, a sennditaaka aaden jogiiɗo goonga, jogiiɗo fenaande. Ko dalilaaji ɗin sennditi piiji ɗin. Ko ɗum wayi, wato ɓeyndo, wa lawla damir, la kana al qira sahal. Si nano ɗi damiruji faala ɗo janngayno, kono damiruji ɗin ton ko ɗum waɗi na ɗin ɗon si tawi a annda a jannga tigi tigi a wawata yaltoyde si a annda damir on. Ɗum woni ko tamyiz albadihi, aka haqqille marɗe tawata wawa faltinirde ko moƴƴi e ko moƴƴa. Haza bi badihati al aqli. Fa innahu markuzun fi aqli kulli zakiyin. Fa innahu ko woni fi markuzun no tuta. Fi aqli, e nder haqqille, kulla zakiyin, nam, kala jon ƴoyre, wa khabiyin kadi e kala njofoojo. No senndindiri yewtere maɓɓe ɗen ɗo ɗen, haray tigi tigi nan haqqe ara ɓe yewtude wonde ko ɓiɓɓe Allah ni. Komo tawno père on. Ka o joom mbayno. Hein? Donc, haray wawata wonde. Fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Ayi ɗo ɓe landama dalil ka. E ndiwi. Aw am lakum sultanu, aw am lakum sultanu mubin. Ɗo kadi ɓe landa dalil. Ka ɗo mari dalil. So ɗa mari yaltine. Dalil noon na ka jiba ma yaltinda ɗum de, ka Qur'an e ka sunna. Ayo. Na ma dugo dalil. Taw hare ko henguɗo. Na ko fo Allah waɗata. Tawbihun ko felore akhar wonde ay ko won ɗum. Am lakum ka woda on burhan, dalil, bayinum ɓanguɗo, wa hujjatun hujja wajatu laaɓɗo, ala e dow anna Allah wonde Allah ittakhadha jogiti al malaikat banatillah, banatu lahu. Wonde o mari malaika ɓe ko ɓiɓɓe makko rewɓe. Ɓe addano dalil. Fatu bi kitabikum, adde deftere mon nden, in kuntum sadiqin. Ay fatu bi hadha al kitab, adde nde deftere allazi yashhadu bi sihhati da'awakum, nde no seedo, sellugol nodditaade mum, fima taz'umuna, ko on ɗum o aaƴaade wiya. Wal gharadu faandude ɗo ɗen ta'zizhum ko ronkingol ɓe. Wa bayan e ɓangingol annahum wonde kamɓe la yastaniduna fi aqwalihim al batila ala dalilin. Ɓe accitaali konnguɗi maɓɓe meɗen tigi e hoore dalil shar'i, sariyankeejo. Ɓe werlitaali ɗiɗo konnguɗi maɓɓe merenteeji e hoore dalil sariyankeejo. Wala mantiqun aqli kadi wona haqqille ɗen kadi, wona anndi no toon ko yewtereeji ko dalil addata ko windi, ko egga ka Qur'an e ka sunna, ma ɗum ko haqqille ɗen jaɓi. On anndi woni ko haqqille jaɓata. Donc, no jeeya ko haqqille jaɓata. E, inna kaarno ɗo, o alaa ɗo. Nde wootere. Nde wootere. Mo ɗo o alaa ɗo. Parce que kala nanɗo yewtere nde to ɗe annda e haqqille jaɓata ɗum ɗon. Ko goɗɗum ma wona goɗɗum e mum. Kaarno ɗo o alaa ɗo. Jemma ñalawma nokku gootum, ko jemma ni ko ñalawma ni. Bon, ɗin no wawata wonde, naqidayni fi sa'atin wahidin. La. Firtondirooji ɗe, saha gooto. Naam, o inni, wa yantaqilu ila usturatin ukhra, naam, lafaqaha al-mushrikuna. Haythu za'amu anna hunaka silatun bayna Allahi subhanahu wa bayna al-jinn. Wa yantaqiluna ɓe kadi ila usturatin, penaale ukhra goɗɗe goo, lafaqaha, ko ɗum woni mondiɗen ɗon, ma taariɗen ɗon kadi al-mushrikuna, masalan, ɓe ɗo sirkooɓe. Ɓen ɗo woni ko yaltinen e kunɗe maɓɓe. Haysu nokku za'amu ko ɓe aaƴi anna hunaka no ton ɗen wo silatun jokkondiral bayna Allah, hakkunde Allah subhanahu wa bayna al-jinn. O kanko e jinnaaji mari, ɓe mari jokkondiral. Wa annahu min at, tazawuji bayna Allah ta'ala wal jinna. Ay. No hakkunde, masalan, Allah e ɗiɗo ɗen o resondiral. Wa anna min al tazawuji bayna Allah ta'ala wal jinna. O inni wulidatil malaikatu fa yaqul. O ko ɗum, o ko wulidatil malaikatu, malaika ɓe jibinama fa yaqul mo inna, wa ja'alu baynahu wa baynal jinnati nasabun. Ka ɗum Allah wiyen ɗo. Allah yi, ay, ja'ala al mushrikuna, waɗi ɓe sirkoɓe bayna Allah, hakkunde Allah, wa baynal jinnaaji ɗin, qarabatan, wato ɓattondiral, wa nasabun e dambe. Haysu qalu, no kaɓe innahu nakaha minal jinni, wa Allah ƴetti morde jinnaaji ɗin, fa wulidat lahu al malaika. O ko ɗin jibinani mo malaikaaɓe. Hannde si goɗɗo woni musrik. Ara e mara ko waɗa ka. Waɗata masibo. Fenaande ko nde mawni hoore wakkili. Jaɓɓaade nde. Allah no wi subhanahu wa ta'ala amma yaqulu al-zalimun. Allah on sana yawnani mo. O laaɓi, o woɗɗitike gay kono wolta ɗum ɓe ɗo tooñooɓe. Ulwan kadi o woɗɗitike toowande kabiran mawnde. Summa ɓaawo ɗum za'amu ɓe aaƴi annal malaikata wonde malaikaaɓe inasun ko rewɓe non. Wa annahunna ɓen ɗon kadi banatullahi kadi o ko ɓiɓɓe Allah. O ko jinnaaji ɗin heɓi ɓe. Wa laqad alimatil jinnatu, gonɗi anndi jinnaaji ɗin, innahum la muhdarun. Ay laqad alimatil shayatin, ɗiɗo seytanuji, ɗi anndi annahum wonde kanji muhdaruna fil azabi, ko jiyaaɗi tawneteeɗi e nder lette ɗen. Ala Sawi, ɓe ɗo ceerno wi, wa haza ziyadatun, ko ɓeydugol fi tabkiyatihim, ka deƴƴinirgol ɓe hujja, wa takzibihim, e fenningol ɓe, ka annahu qila, a sikka wi'ama, haula'i alladhina, ɓe won ɓen, za'amtumuhum, ɓe aaƴi ɗon, wa ja'altumuhum, waɗɓe min ɗon, ɓe banatullahi, juuɓe Allah. Ko ɗum woni banatullahi. Ko ɗum woni waɗɓe ɓiɓɓe Allah, a'lamu bi halikum wa ma ya'ulu ilayhi. Naam, haula'i alladhina. Ɗum ka annahu qila, sikka e wi'a jooni, masalan, haula'i alladhina, ko ɓe woni ɓen za'amtumuhu, ɓe azzamtumuhu, ɓe mawnin ɗon. Wa ja'altumuhu, waɗɗo ɓen ɗon banatullahi, juuɓe Allah. A'lamu bi halikum wa ma ya'ulu ilayhi. Kanko Allah mo anndi alhaaliji mon ɗin e ko ɗum artata e muɗum. Has ko ɗin ruttoto e muɗum, kañum ɗi alhaaliji mon, amra ko fiyakeji mon. Subhanallah amma yasifun. Ay, tanazzaha. Allah subhanahu wa ta'ala o laaɓi, wa taqaddasa, o senike. Wa taqaddasa Allah amma yasifu bihi haula zalimun. Allah no laaɓi, imo seni, gay ko imo sifaade ɓe ɗo ɗen tooñooɓe. Anndi, woni zalimuna. Anndi, tooñooɓe. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Al-mukhlasin, ko jiyaaɓe, ko na jiyaaɓe Allah laɓɓinaaɓe. Woni istisna, wo tande nde ɗo ɗen, ittitande nde ɗo ɗen mun kata ko taƴunde. Ittitande nden ko taƴunde, ay lakin ibadullah, jiyaaɓe Allah al-mukhlasina, laɓɓinaaɓe ɓen, fa innahum kamɓe, yunazzihuna Allah, ɓen no laɓɓini Allah, ɓe pottintini Allah ta'ala to ɗon, amma yasifu bihi, kon ko woni siforde mo ɗum, haula'i, ɓe ɗo ɗen tooñooɓe. Fa innakum wa ma ta'buduna ma antum alayhi bi fatinin illa man huwa salil jahim. Fa innakum, onon ayyuhal kuffar, kono ɓe ɗo hefraaɓe, wa kullu, e kala kadi ma ta'budunahu, kon ɗo rewde. Min al asnam, immorde sanamuji wa shayatin, e ɗiɗo setanuji, lastum bi qadirina, wona hattanɓe ala an tudillu ahadan, nde majji noon hay e gooto min ibadillahi, e jiyaaɓe Allah ɓen, illa man qada Allahu alayhi ash-shaqawa. Ko na omo Allahu ñaawi e muɗum ko wiyetee ko malkiso. Ko firo maggal on ɗum. Anndi buyno sonjo e firo maggal ɗo, moƴƴa, moƴƴa. Buyno sonjo e firo maggal ɗo. Naam, fa hakaza. Wa qaddara annahu, ko ɗon ne? Wa qaddara, o hoddiri annahu ko woni yadkhulu naara, wa yusallaha. Yudkhilu naara, o naatay ka yiite, naatay ka yiite, wa yusallaha, suma nge, suma ɓaawo ɗum zakara ta'ala, o janti itirafu qirragol malaikatu, malaika ɓen bil ma'budiya. Ko ɗum wasi ɗo, illa man qada Allahu alayhi, ko na omo Allah ñaawi, ash-shaqawatu, malkiso e hoore mum. Wa qaddara, o hoddiri annahu wonde on no yadkhulu naara, ko naato o yiite, o yusallaha, o suma nge. Naam. Summa zakara ta'ala, reftal toon to ɗo mo janti, itirafa qirritegol al malaikatu, malaika bil ubudiyati lillahi, wonde makkinagol Allah subhanahu wa ta'ala, masa rewgo Allah, ɓe wi yeeso ɗum, ɗon hawri. Jarama fota albarka, mi weltanike on moƴƴa. Haray ɓe buy e maɓɓe ɓe seynike gawande kadi. Hay wayrunoɓe goo kan no gawano paykum balde e mamu. Ɓen ɗon. Wayri ga moƴƴa. Ah, ɓen ɗon. Ah, non, ɓen ɗon wayri o. Wayri ga moƴƴa. Ɓe wayri windude maara e suivre kono hara ɓe ala windude. Haray wano kañum kadi jaajo men Fatmata Bari no ga, kotto men Mouhammad Diallo. Buy e maɓɓe moƴƴi ɓe ga, ɓe Woni ɓe wakkili. Ko laɓa, ɓe weltani o moƴƴa. Ɓe wakkili lan, ɓe wakkili, ɓe wakkili, ɓe wakkili. Jazakumullahu khairan. Ah, ayi. Nde ko. Allahumma. Ayi. Darsu Ahnaf bun Qais. Ko ɗum Ok, naam. Awa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Darsuuji ɗin ɗo ɗin moƴƴi yaa, kono oɗo kam no jeyaa e darsuuji. Naam. Jeyaaɗi e moƴƴuɗi darsuuji ɗin. Sabu ala ko neɗɗo muññiiɗo, en janngi fii muñal makko ngal ɓaawo gaaɗen. Toujours hatta ala no jokki. Muñal ngal kadi no tawti faamugol. Ɗo jaka no goɗɗo no jannga hara o muññaaki, ɓaa en yiɗi ɗum nder oɗo darsu. Mo jannga kono hara o muññaaki. Donc ɓe inni en, ɓee ɗo ɓe janngoyno karama ko ɓe yaha ka Qays bun Asim, ɓe anndino junngo on ɗon muñal. O suwani en mbaadi e muñal ñande goo ka o jooɗino ɗon o yi programme maɓɓe on. Ɓiɗɗo maɓɓe ari, no ronda tawi ko wara, tawi ko ɓiɗɗo koto maɓɓe wari ɓiɗɗo maɓɓe. Ɗum kaka ɓe jooɗi ɗon ɓe sansala jonde maɓɓe, ɓe hollita wonde ko oɗo ɓiɗɗo koto ma wari ɓiɗɗo ma on. On anndi ko ɓe maakuno kono ka? Awa. Ɓeyni o taƴiri enɗam makko ɗan juuɗe makko ɗen. O taƴiri enɗam makko ɗan juuɗe makko ɗen. Awa kadi noon, ɓe yeeti ɓiɗɗo maɓɓe no ɗon, ɓiɗɗo maɓɓe goo, ɓeyni yahu wattunoya siɗɗo maaɗa on. Ɓe yamiri ngelooɗi 100 yo jonno neene on suka waraaɗo. Ɗum ɗo janngol ɗi ɗo, ɗen ɗo ko ɓeydu en ɗo hare, anndugol so ɗiɗo piiji an ka si en heɓi, si goɗɗo anndi mo nokkeeli ɗi. Saanga o welti ha ma saanga o tikki ha. Ko ɗon neɗɗo anndete moƴƴa. Ɗin ɗon ɗiɗi. Donc si goɗɗo jeejima ronka o tikki ɗon. Aray, ka o peesa ɗon o dirti ɗon. So welti kadi ha a feƴƴiti welwelo on. Ɗon kadi haray o waɗa alni, parce que woɓɓe no woodi yimɓe goo, si tawi woni heɓi jawdi, wawi o feetuɓe ma si ɓe laamu. Ko faala wonde kadi watta murta fes, waɗa ko faala o. Ronka waajeede jaɓa ma yamireede goɗɗum, waɗa. Ko moƴƴi, o yetta, so fewi on tigi sallito o wurto hoore jama o, waɗa ko faala o. Ɗum haray neɗɗo ko duwa wonde haray ko hakkundeejo. Rasul en ɓuri fof moƴƴude, kono Allah wii mo hen ɗum. O wii, diisondir ɓe wonduɗaa ɓen. Ɓe wonduɗaa ɓen nulaaɗo, yamirɗaa yo ɓe diisondir. E hoore ɗum kadi wo noon, si tawi woni a gayni diisinaade ɓe, ndaara noon ko woni kon sawaaba, gollira sawaaba on. Nokkele fof ɗon anndi ɓe diisondir no ka. Wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Izan, o darsu helan anni, o inni, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. O inni al Ahnafu bun Qaysin yatatalmazu ala yadil Faruq. Mo jannga junngo Sayyidina Umar. Inna hazal ghulam. Sayyidina Umar maaki ngol ɗo konngol. Inna hazal ghulama. Wallahi huwa saydun wa innahu saydu ahli Basrati. Umar ibn Khattab. Sayyidina Umar ibn Khattab ɓe wondiri Allah, o ko kohojo, yimɓe Basra ɓen fono jamanu makko. Ɓe inni, "Wallahi huwa saydun wa innahu saydu ahli Basrati." Nahnu al-ana, enen jooni, fi awaili khilafati al-Faruqi, naddara Allahu wajhahu. Jooni hiɗen jannga qissa awa arande lontal Seydina Umar ibn Khattab, ngal wiyetee Umar Faruq. Naddara Allahu wajhahu, yo Allah on jalbin yeeso makko ngon. Nulɗinira mo hen ɗum, naatugol aljanna. On ɓee ɗoo ɗen fof ko jeyaaɓe weltinaaɓe naata aljanna tawi no wuuri. Anndi naata e aljanna tawa no wuuri. O woni saani khulafa rasidin. Naam, o wi'i, "Wa ha hum awladil anjadu." Ko ɓee ɗoo woni ɓiɓɓe yimɓe tedduɓe ɓen. Al amjad, koohooɓe raha tun gori. Ɗum ko yimɓe, ko jeyaaɓe Ahnafu bun Qays. Al Ahnafu bun Qays min Bani Tamimin. Ko jeya ngol ɗoo goro o dambitori. Bani Tamim noon o anndi ko anndaaɓe e kamɓe Arabeeɓe ɓen. Yamtatuna, hiɓe waɗɗoo, sahawati, ɓabbe, alkhuyuli, pucci, assafinati, saffiniɗi. Fii honɗum? Yahugol jihaadi, ara ɗi wi'ata warta. Fokkitaama kala waɗɗo ɗum puccu mum ngun. Wa yataqalladuna, hiɓe sekko, assuyufa, kaafaaje, arriqaaqa, welɗe, mbelndi, almurhafati, welnaaɗe. Arriqaaqa, sewɗe, mbelndi, almurhafati laggaaɗe haa weli. Wa yarhaluna an manazilihim, ɓe yaha, ɓe iwa e galleeji maɓɓe fil Hasa'i wa Najdin. Ko ɗo ɓe woni iwde, nokku wiyeteeɗo Al Hasa'i e nokku wiyeteeɗo Najdi ndin. Muyammimina ko faandiiɓe, ɓe faandori wujuhahum geeci maɓɓe ɗen, shatral Basrati, yaarugol telen Basra. Yaarugol Basra. Yuriduna ɓe faandi al indimama tawtugol ila jumu'il muslimin. Dente, jam'u ko dental, ko nas jumu'i ko dente. Al muslimina dente julɓe, al muhtashidina, ɓen mooɓiiɓe, hunaka e on nokku, ko wiyetee ɗum Basra. Tata qiyadati senngo ley ardande Utbata ibnu Khazwan. Ko ɗo woni ardande mawnde nden, ko ley drapeau o ɗo ɓe no yawde wallita ko fii hen ɗum. Li qitalil furs, jihadan fi sabilillah. Haɓugol Farisiyankooɓe ɓen fii laawol Allah subhanahu wa ta'ala ngol, no ngol ɓantoro ngo foola. Ɗum anndi Faris ko ɓe ɗo woni leydi Iran hannde. Wa anndi ko joginoo doole law ko Iran ɓee ɗo ɗen kamɓe e Italie. Te ɗo Rome. Law ko ɓee ɗo ɓurno marde doole kamɓe ayɓe ɓen. Wa talaban, e ka ɗaɓɓugol lima indallahi, ko woni kon junngo Allah min husni thawab. Ɗaɓɓugol ko woni junngo Allah kon e baraaji moƴƴuɗi. Jooni noon, si tawi woni neɗɗo no faala heɓugol ko woni kon junngo Allah, hare ma o wakkilo. Wakkildoro on doole makko ɗen, ma jawdi makko ndin, ma ganndal makko ngal, fii hen ɗum, anndugol, kippugol fii hen ɗum, kalimatu la ilaha illallah no yaara yeeso. Wa kana ma'ahum fatahumul Ahnaf bnu Qaysin. Tawi ɓe yaadi e o sagata maɓɓe wiyeteeɗo Ahnaf bnu Qays. Nde holli kanko e makko yaaduno ɓa, kanko hari mo jeeya e tosokooɓe maɓɓe. Wa fi zati yawmin, ko e ñande goo, talaqqa, hawrondiri Utbatu bnu Ghazwana kitaban, lettre min amiril mu'minina, yeeso jogondiɓe ɓen, Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab ya'muruhu, mo yamira mo fi o lettre bi an yursila ilayhi, yo Utbata bnu Ghazwan, yo nulu e makko, asratan min sulaha'i askarihi, 10 jiyaaɓe ɓe o tanƴini no moƴƴi ka bataillon makko. Mintire ɓe soldat ɓe yeɗɗo makko, yo suɓan ɓe 10, faala yidde maɓɓe. Wa hasanin kadi ɓurɗo ɓe moƴƴude bala an jarribagol fil qitali ka hare. Masalan, ɓurɗo ɓe annde hare. Fii hen ɗum, waɗani ɗum. Kanko Seydina Omar. Li yaqifa ko fii yo o humpito, minhu junngo ɓen, ala ahwalil jayshi. E dow koni alhaali konu ngun, walita malla, fii yo o fito, masalan, yo o haaril tindinale, dalilaaji mimma indahum kono junngo maɓɓe min ra'yin e pehe, wa mashuratin e diisondire. Ɗum wiɗen toujours. Haray na feere ma ni tun a yarata. Haray ma rewa cenɗen fof. Sa woni yeesoojo, haray parce que ko wonɓe ka sara ɓuri annde ko on ton kon. Jooni ma yiida e ɓen annda programme ji ton ni. Ko ɓe o nulani on, tawi ɓe woɗɗondiri. Naam. Fa sada Utbatu, o feññini Utbatu o bil amri fiyaake on. Mo Sayyidina Umar nuli mon fii mum, wa jahaza o heɓili, asratan 10 min safwati rijalihi e worɓe makko laaɓuɓe. Masalan, laaɓuɓe haqqille. Wa ja'ala waɗi bayna hakkunde ɓe ɗon al Ahnafu bun Qaysin. O tawa e ɓen yahuɓe. Wa wajjahahum o fewtini ɓe ilal madinati, yahugol Madina. Ha? Ɗon fanɗa alni, ɗon hawri. Ɓaawoji ɗin kadi no satti. Awa. Ɗon hawri sa. Awa. Ay ko jannge faame. Awa. Ɗon hawri. Jaaraama albarka. Weltanaama fota. Awa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Awa. Yo Allah on faami ɗum fof no Naade. On gollitiri. Allahumma amin, yo Allah jaabi yo nday. Haade ke ɓey ko wakkilagol moƴƴa. Naam. Ko wiɗen kon ganndal ngal naade wootere heɓoto. Naam. Haray ɓe wi'i mo konki baafal ngal, a feƴƴi a naatata, ko sa konki a habbike, naam, ko an tan ina faltaneede naata. Naam. Ganndal ngal kadi, a jokka ngal dumoɗa torɗa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala okkore. Naam. On anndi jawdi wela heɓude ka? Jawdi wela heɓude. Kono ɗum e anngal welde heɓude muɗum, Ko margol ngol fayda ɓuri sattude. Margol ndi. Parce que jawdi no mari programme ɗuuɗuɗi. Ɗuuɗuɗi. Ɗum watta haa ɗum tino ukkade piiji goo tawa ɗin na marsuji fayda ndi perda ɗon ɗi fof ma darna e sinji ɗi tawa ɗum ma naaki. Ma ƴetta ɗo waɗa ko tawata sa finance fi jardin on fof, henndu ari liɓi ɗum ma ɗum woni yiite ari sunni. Hein? Na haray perdi. Gandal maɗa ngal noon. Ngal ɗon sumata, ngal faamuɗa ngal. Ko ɗum waɗi buyno yalta, karama ko buyno doga iwa ɗo e leydi yaha, acca defte mum e ɗum on kono yaha leydi goo, tawa o mooɓa kadi jama to moƴƴa. So on ndaari fi Abdourahmane Dakhili, on anndi Bani Umayya ko on no jeya laawinooɗo ɓe fof, kamɓe, kanko o yaari Andalusi, kanko sinkito ɗum ɗo Bani Umayya. Andalusi, kay to ɗum Espagne. Woɓɓe de ka caangol o yaari. Donc o yaadano e huunde sina faamu e urnoowo muɗum on ka leydi julɓe nga. O yehi toon ɓa tawi ko neɗɗo kelluɗo. Islam on toon ne heɓi doole muraadu moƴƴo e leydi Andalus ndi. Isan ko ɗum waɗi ganndal ngal aray ko on tigi wakkilo tinno si o heɓi haray o heɓi. Si heɓi kañum goɗɗo sumata, sumirtama goɗɗo wujjata, wujjata. Kasa. Naam, o wi'i, hannde ko, naam. Naam. Sumoore Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala on intiri nde ɗo sumoore jaati makko. Ar-Rahman ko huuɓa yurmeende, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala inni, fuɗɗen ɓaawo seeɗa. Ha? O inni fa yawma idin, nden ñande, la yus'alu, lanndetaake, an zambihi, ga junubi muɗum, insu, neɗɗo, wala jannu, wona jinna. Masala, malaika ɓe lanndotaako, kaari ko hen ɗum e junubu wondi. Neɗɗo kadi nda kaari ko hen ɗum e junubu wondi. Sigi hare fof no ɓangina. Dayre Allah wi toon ko, "Yawma tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum ma kanu yaksibun." So ɓe wolde kadi fof no fof nanay. Tawde ɗon kadi hen ɗum. Ɗum andi yeeso ɗen awa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ɗo ko yimɓe jinna win. Ko hen ɗum edan ɗon nemaji joomi moɗon onon yimɓe jinna. O wi, "Yuraful mujrimuna." Ɓe jimorɓe geddi, hiɓe anditire hen ɗum ɓe simahu mandeji maɓɓe. Fa yukhazu, ɓe nangire bin nawasi, leɓitinde maɓɓe, wal aqdam, e teppe maɓɓe ɗen, ko ɗon ɓe haɓɓindirte. On andi, ko haɓɓugol ɗon, si goɗɗo haɓɓama ɗon, haray o bonnu ka. Ga ɗon hay gujjo, hay gujjo e taw no haɓɓirano, kono toon ɗum ko non wonti haɓɓirte de. Haɓɓingol tinde makko ne, ko ɗen haɓɓa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ko hendu nema joomi moɗon yetto on yimɓe jinna. Hazi jahannamu, nge ɗo ko jahannama, allati nge yukazzibu biha, no fenna nge almujrimuna, ɓe yimɓe jimorɓe geddi. Yatufuna, ɓe no jindine, baynaha, hakkunde nge ɗo yiite jahannama, wa bayna hamimin, e ndiyan wulɗan anin hatɗan wulle. Masalan, wonde go ɓe naɓe ɓe lette ka yiite, wonde go wo ɓe artire ka ndiyan wulɗan ɓe yarne ɗan, après ɓe naɓtire to kadi. Ko ɗum woni on yatufuna ɗon. Ko so ɓe lettama to ha ɓen ɗon ɗuuɗi hande kadi ɓe itte ɗa ɓe naɓire ɗa kadi. Yatufuna baynaha wa bayna hamimin ani. Ndiyan hatɗan wulle. Fa andi Allah wi to wujuhun yawma izin amilatun nasiba. Tasla naran hamiya. Tusqa min aynin aniya. Ko ɗanni. Ko ɗanni. Ɓe yarne ndiyan wulɗan. Ayi de, masalan, ɓe golli golle moƴƴa. Juuli buy, hoori buy, janngi buy, kono noon, woni ko amilatun nasiba. Golluɗo tampi. Hein? Kono ɓa tun na sariya, na no ɗum la waɗi ɗo no jokkiri. Ko bid'a on tini no rewirde Allah, Allah memata ɗum few. Kala no on tini rewirde, na on tini rewirde ko ɗum, no wiiri noon, o memata. Hein? Hein? Ko amilatun nasiba, tasla naran hamiya. Golle maɓɓe ɗen, Allah ɓe nata yiite. Sabu hen ɓe woppi ka ɓe yamiraɗo ɓe rew. Jokka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hein? Ko ɗan ndiyam ɓe yonante. Tusqa min aynin aniya. Laysa lahum ta'amun illa min dari'in. La yusminu wa la yughni min ju'in. Ɗan ɗon nafata toon. Naam. O inni fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ko hen ɗum e nema joomi on fenno toon, onon yimɓe jinna. O inni wa liman khafa. No waɗani on daroyiɗo. Maqama yeeso rabbi joomi makko. Jannatani, aljannaji ɗiɗi. Aljannaji ɓeni ko jardin ji. Jooni noon, fof ala kulli no anndi, nokku ko aljanna alaa ko wonti muyanteejo ko alaa e nder toon. On mo holi daragol yeeso joomum, hara no wondi e junubaaji. Hula daragol yeeso joomum, hara no wondi e junubaaji. Golla ga ko yamira ko rento ko haɗa kon. On ti no anndi so wari noon, are no tanƴina on ti darto yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, wonda e junub. Ɗum woni wa liman khafa on. Naam. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ko on, ko kañum ni. Mo huli daragol yeeso joomum wonde junubu, golli ko yamira ko redi kaɗa kon. Ko ɓen wiya ɗon. Wala man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ɗo kadi o inni haray no jannatani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Woɓɓe goo firiri hara o mari janna, aljanna, sonnaaɓe makko ɓen no mari aljanna. Anndi sonnaaɓe ɓen, ɓe ɗuuɗe, ɓe ɓuri ga aduna ɗo, ko kamɓe ɓuri ɗuuɗude. Laahara kadi kamɓe ɓuri ɗuuɗude, na yimɓe aljanna ɓen. Puisque gorko bee haray na sonnaajo gooto jogii. Ko adi kon taw gorko célibataire haray alaa toon, ka aljanna toon. Haray mo bee no jogii rewɓe. Donc, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Zawata afnani. Zawata, ɗiɗo ɗen aljannaaji, ko joomiraaɗi afnani nooneeji, nooneeji. Nooneeji calɗi, marɗi dimƴe façonji, façonji. E ɗowdiiji e muɗum kadi, ɓuuɓeeni ɗowdi toon nanda e ɓuuɓeeni ɗowdi gaaɗe ndi, na gootum. Huunde toon, e koni ko nga alaa ko nandi ka dakamme sina ka tokora. Bananaaji toon ɗi ga na gootum, ndiyan ɗan toon ɗin ga ko woni o ko innde nden nandi, kono noon na gootum haray fes, yiida yaada, ko zawata afnani, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihima, no toon kadi e ɗin sardenji ɗon ɗen, aynani cani ɗiɗi tajriyani ilooji. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Anndi, ɗum ko fii hombo ko liman khafa maqama rabbihi jannatani on. Toujours ko ɗum ɗi sardenji ɗo mari. No toon kadi cani ɗiɗi ilooji. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihima no e majji min kulli fakihatin kala muyanteeje. Zawjani nooneeji ɗiɗi. Ɗiɗo nooneeji ɗiɗi. Ko wonaa wonde ko bananaaru e leemuneere, maa kaabawal e bantarawal, wonaa ɗum. Ko façonji ɗiɗi, ko annduɗon e ko on anndaa. Façonji ɗiɗi, façon ko annduɗon kon, o façon ɗo ɗon anndi, kono o façon o tawa on anndaa few. Nooneeji, karamokooɓe min ko ɗum, ɗin nooneeji, nooneeji ɗiɗi. Min kulli fakihatin zawjani, nooneeji ɗiɗi, ko annduɗon e ko on anndaa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ko hen ɗum e neema e joom moɗon, ɗum onon yimɓe jinne woni ko fennoton. Muttaki'ina, hara ɓe soɓɓindi ala furushin e danɗe, bata'inuha nder majji o min istabraqin, daɗɗum ni ko ni wiyete. Conci harire weƴƴita, ɗaatu ɗum, wa jannal jannatani, teɓateeri dimɗi aljanna ɗen, ɗen ɗiɗi, ɗen ɗon, ɗen, wa janna teɓateeri aljanna ta ɗiɗon jardinji ɗiɗi, ka aljanna ton, daanin no ɓattondiri. Masalan, ɓiɓɓe ɗen dimɗi aljanna ɗen no ɓattondiri. Huunde a pooɗantaako. Fo Allah ko ɗum ɗa tettude. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ko hen woni majji moɗon, onon ɗo fennoton, onon yimɓe jinna. Fihinna qasiratu tarfi, no e majji kadi. Sonnaaɓe raɓɓiɗinaaɓe ndarɗe, masalan, ɓe ndarata sina moodi maɓɓe. Lam yatmishunna, hawtaali maɓɓe ndaɗɗude insun neɗɗo, qablahum, ko ati moodi maɓɓe, wala jaan, wona jinnaaru kadi koni ko ati moodi maɓɓe e maɓɓe. Ɗum ɗo ko wilanaa ko hen ɗum ko yimɓe aljanna ɓen. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ko hen ɗum e neema joom moɗon, onon yimɓe jinna woni ko fennoton. Ka annahunna, sikke ɓee ɗo sonnaaɓe aljanna ton, al yaqut, ko yaqut, wal marjan, e marjan, hakkil ko façon, ka hentagol e ka laaɓugol, e ka jalbugol. Ɗum ɗo fof Qur'aana on, Allah subhanahu wa ta'ala waawno accude ara o waɗa ɗum, waɗa gunndo, gañoyɓe ɗum, ɓe tawa ko ɓe gañani, kono o ɓangini fof gaaɗen. O suuɗa Allah e huunde, ko ɗum Allah wiinde tibyanan li kulli shay'in. O soni ken ga yimɓe aljanna ɓen. O eti ken gaaɗen ko ɗum ko koronillu yewti. O eti en ko al hudu yewti. O wolani en piiji ɗin fof. O woli jinnaaji ɗin ko yewti ɓaawo nani annabi no jannga Qur'an. Allah wi ɗo, "Sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an." Al aya. Ay ko ɗum woni ko tibyanan li kulli shay'in. Kala huunde hinde ɓangini ko annduɗen tuma ko en anndaa, kono hay fof ko ɓanginaade kadi nder gaaɗen. Jooni so yimɓe ɗo, yimɓe aljanna ɓen hurul ayni ko an jooni annde ko en ɗum haaju ma ɗum ma si alaa. Alay ko fa kasa. O wi'i, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan." Taw si no yoɓire moƴƴere koye na moƴƴere. E goɗɗo golle golle moƴƴere ga ɗen haa o yaha lahara to Allah subhanahu wa ta'ala ronka yoɓtude ko moƴƴi. Wawata wonde. Hay ga enen en watta ɗum. Kala waɗanma ɗo moƴƴere. Hein? Ɗon andi ñande Hudaybiya, inte ɗon Urwata bun Mas'ud, o tawano, o arno ɗon andi ko o arno, on tumanna Sayyidina Boubacar wolima konngol mettungol on andi. Donc, o inni ko an homo woli ɗum. O inni, "A ko Aboubacar." O inni, "O sinano ko moƴƴi noon, aɗa waɗano wala moƴƴere. Min kadi mi yewtano ko metti kono mi wattama jabari, aɗa waɗano wala ko moƴƴi." Sabu nden moƴƴere no waɗano ko ɗum haɗi o kanko ɗum mettinanamo. Ah, ko ɗum kala ɓe inni, ka moɗanɗa moƴƴere. Hein? No fanɗi, no fanɗi moɗanta moƴƴere, o waɗane bonere. No woodi noon, kono noon ko ɗum ɗa ɓuri waɗantaɗo moƴƴere, waɗanma ko moƴƴere. Jooni noon Allah kon, ko Allah noon ɓuri ɗum. Hein? Ah, o landete, "Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan?" Ah. Taw no yoɓɓite moƴƴi. Neɗɗo moƴƴinɗo golle, ko hina ko moƴƴi ko golli kon yoɓɓitete. Hara ko wakkilo ɓeyden golle moƴƴe. Ah, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban, wa min dunihima jannatani." No gandin ɗin ɗon kadi. Masalan, ɗi hewta ɗiɗi janɗe ɗo ɗen, o sardeji ɗiɗi. "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban, mudhammatani." Niɓɓutuɗi. Ɗi niɓɓutugol ɗo ɗen, o na wonde ko niwre. Ko ɗi hecci ha ka tukazibani. Fihima, no e ɗiɗo kadi, sardeji ɗiɗi, aynani, canɗi ɗiɗi, naddahatani. Wonɗi fullude ndiyam, ara no tubbitaade ne e majji, ara kañum wicce woni, ɓantu woni, sanka ndiyam ɗam. Naddahatan. Naddahatan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban. O, ko hen nema jomum fennoto on yimɓe jinna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban. Fihima fakiyatun. No e majji kanji ɗon ɗiɗi. Dimƴe. Wa nakhlun, e tamaroje, wa rumman. E ko wiyete ko rumman. Ko façon e dimƴe, ɗon andi rumman o ɓenni no nanda ko wiyete kon pastèque. No nandi, ha? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban, ko hen ɗum e nema jomum on ɗo fonnoto on yimɓe jinna. Nere ko ɗum daraɗo, inchallah. Istabraq. Min istabraq. Conci, ko conci hariri wiyete ɗum istabraq. Tekkuɗi majji on. Tekkuɗi majji on wiyete istabraq. Harir. Gano ɗen harminana ɓornagol ɗi. Jarama fota albarka, hara o weltanama fota, inchallah. Hara wona o rumman, ɓay fe on ɗo Allah no nemini nemaji ɗin ka internet. So on tigi windi ɗo rumman, ɓe yaltinanama ɗon couleur on. E no wayi non fof, e vidéo mum fof. Alhamdulillah. Ɗum woni ko ɗum ɗo woni ko kala ko yewta ka Alqur'ana ga tawata ko piiji ɗi tawata hiɗi woodi nokku goo, ala nokku goo. Si ɗa faala humpite, aɗa winda e tun ka internet. Ɓe addante, hara no laaɓi koy. Are, toujours ko en ɓeydi wakkila ko gasi, fii muñal oɗo neɗɗo mo janngude fii mo andi ko neɗɗo muññiɗo, ko darsi makko ɗin mo fuɗɗiɗen o hannde. On jarama. Aɗa noon alaa so eɗon anndi maako no, maako no, fa wallahi, wallahi lal faqra akhsha alaykum. Wa innama akhsha an tuftaha lakum ad-dunya, an tuftaha alaykum ad-dunya fatanafasuha. Kama nafasaha man qablakum. Fatuhlikakum kama halakathum. Aw kama qala. Joni ɓe maaki kamɓe no ɓe wondiri Allah wona basal ɓe hulani en. Hande so ndaari julɓe hande mara jawle leyɗe julɓe mara jawle ka jawle ɗe fanda. Ndaar maako no wona basal ɓe hulani en. Ko ɓe hulani en ko to aduna uddana en joni poɗondiren e oɗo aduna. Haa no ɓeya addi ɓen poɗondirno e aduna on, aduna on halki ɓe, enen kadi jokken ɗum ɗon e haa nde ɗo hettaare hay gite ngol tagere ɗen ko fii muɗum. Enen kadi halko ɗen. Ɗum ɗum ma kadi toujours on hadisi ko watta yile makko moƴƴa. Kala ko on tigi jokkata e watta yile moƴƴa moƴƴa, hara on tigi ɗo taw suɓo basanga, no heɓugol tun no heɓiri o. Heɓugol no heɓiri o, haray ko Allah subhanahu wa ta'ala ko yamiri en kon, hara cifongol en accaali ngol ɗon. Selen yaaren goɗɗum ngo, haray ko ɓeydi wakkilagol. Tora du'aaji ɗin kadi ɓe ɓeydan en kadi kamɓe wonɓe toon, mi haray toujours ɓe weltana ko ɓe ɓeydan en du'aaji, enen ɓen gaaɗe, enen kadi e du'anaade ɓe kala ka woni, inchallah. Haray ɗe weltanaɓe, barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Jarama, barka, haray mi weltanike on, min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu ko ɓuri moƴƴude e joggi. Allah. Yo mannu en, yo hisin en. Haray ɓe buy e maɓɓe ɓe ga, wano seeninoɓe ɓen, ɓe tabituno haa buy e maɓɓe kadi ɓeydi. Haray ko teddungal e mon sa, ɓe buy ɓe ɓeydike, ɓe buy e maɓɓe kadi ɓe windani on ko laba. Ɓe salmini on, ɓe weltanike on, ɓe jarni on, inchallah. Inchallah. Awa, inchallah. Awa, inchallah. A jarama, albarka. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama fota. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Hande kadi darsu men on o laatike. Haray laatori no moƴƴiri. Haray hiɗo weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray inchallah wata on yejjitu si 10 heures o yoni. Haray ka radio Tamata FM. Haray laawol kisal on kadno toon. Karamokoɓe men kelɗuɓe haray no toon inchallah. Ɓe waɗna e yewtere labande si 10 heures o yoni. Hakkunde 10 heures, 11 heures. Gila ka 11 heures on kañum kadi yoni. Hakkunde ɗon kadi e 12 heures on. Haray karamokoɓe men kadi tedduɓe no ka laawol kisal. Wano andirɗen noon no feƴƴiri noon kañum kadi hanki. Karamokoɓe men Oustaz Alhassane Diallo. Ɓe yii yewtereji ko ɓe waɗani en kon. Ɓe yii golle ko ɓe gollani en kon inchallah. Haray hiɗon weltondirani. Haray toujours noon kadi meɗen andintina on noddugol ɗiɗo numéro ji, 664 33 06 56, fiye en wawu wallidirde ka laawol kisal. Haray ko tooli moɗon, hiɗo weltana, hiɗo jarna. Haray ko tooli moɗon inchallahu nani. Haray ko tooli moɗon ka laawol kisal, ko tooli moɗon ka Banyan Technology Service. Ko oɗo numéro woni ko noddoton. Wallidiren no janngiren, wallidiren no faamiren, wallidiren no gollitiren. Haray oɗo Banyan Technology Service himo jogani on defte yahayɗe wa 80 e goɗɗum firaɗe e pular e mbaajuji ɗuɗuɗi. Haray kadi meɗen jokki ko tawata. Haray on tigi moƴƴinante duɗal ngal ka téléphone makko. Hara o janngay, hara o fiinoto, o dartay, o rewto. Haray meɗen weltani on, du'ani on fota. Haray ɗo wawi noddude oɗo numéro. Himo ka réseaux sociaux ji kadi. Himo ka WhatsApp, himo ka Imo, himo ka Telegram, himo ka Facebook. Haray ko tooli moɗon inchallah nani. Hara kadi o yejjitali honno ono duhiɓe hisuɓe ɓen kadi ka laawol kisal, ɗon kadi kaka Telegram, e suddiɓe kadi hisuɓe wonɓe e janngude, ɗum ɗon kadi toujours kaka Telegram. Haray ka laawol kisal e ka Banyan Technology Service, darsuji ɗin kaka Telegram woni. Haray wona ka réseaux sociaux ji ɗiya. Amma ka Facebook, haray ko darsuji molanaɗi woni e wadde, ɗi tawata ara on jentoto, ɓeyda ɗon faamu inchallah. Haray meɗen wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, hiɗo weltana, hiɗon du'ana. Haray en fuu kadi hiɗen tora wakkilagol waɗa du'awuji molanaɗi e fii ko ko fewndi ka men ɗo, yo hattiran en ni, yo hattiran en ni. Inchallah, yo Allahu mallu en, yo hisin en, yo faamu en ko woni en janngude ko. Haray hiɗo weltana, en jarna fota, haray e weltandere ni inchallah. Haray mbeɗa wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, e ngol ɗo wakkilagol jannga, e ngol ɗo wakkilagol faama, e ngol ɗo wakkilagol gollitira, nde tawde neɗɗo on, so tawi mo wakkilade waɗugol ɗum ɗo, haray ko moƴƴere makko, moƴƴere molanande woni ko woodi ɗum inchallah. Haray hiɗen hatta waɗa inchallah. Haray mbiɗa wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah.